alhamdulillahi rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV alhamdulillahi rabbil alamin oɗo men ñalawma aset 17 lewru men avril hitande ujunnaje 2026 wadde joni o hande o ɗo no gonɗen ɗo ko kirndol Daka gonɗen en nanini en wiya wonde oɗo saaha ɗo kata ceerno nan e lawol alhamdulillahi rabbil alamin gam arde Daka machallah alhamdulillahi rabbil alamin alloken tawede Daka rawane alloken hikka tawtede Daka hikka yorken tawtede Dakaji kewɗi limtindi wondude jaam e cellal kisal Allah junanen gurdam ceerno jinnamen ɓesguji men e dendagal julɓe kala alhamdulillahi rabbil alamin en bertima julɓe en bertima bandiraɓe kala alhamdulillahi rabbil alamin ko weltare mawde no fewi no fewi no fewi e oɗo kadi kikiɗe moƴƴo malaɗo alloken tawtorede ɗum ha oɗo saaha kadi ceerno ene hirda ene lawol gam arde Daka kirndol Daka Madina Gounass ɓoyno weede nan ara nana yetto joni Allah waɗi yettima e dow jaam machallah ɗo ɗon koye boowal jamagal gonɗen alhamdulillahi rabbil alamin on ji machallah laamu ngu alhamdulillahi rabbil alamin non ɗo heewi tep machallah fof ko arde jaɓɓade ceerno kono wadde kadi sécurité ene ndenka fate ceerno e dental kala alhamdulillah ha golle mbawa yuɓɓude ha golle ɗe mbawa rewde lawol alhamdulillahi rabbil alamin ko weltare ko ɓeydade alhamdulillahi rabbil alamin yen ɗo so Allahu lamɗo jaaɓi min eto wadde feere ha ceerno yetto inchallah mawla so yettima e on saaha min mbawi wadde feere kala kene fota humpidde ɓeɗo ganduɗa yeeɓiyankoɓe Nangue TV to mbawa wonde kala ɓe mbawa ɗum yebde humpitade holno kirnogol wayi e holno sifri taw wasa wadde ha ceerno goto ala ko humpata ɗon yeeɓiyankoɓe inchallah ko mawla noon so Allah jaaɓi eɗen jiiɗi etade no foti foof noddanadu adandu huutu o e oɗete kirndol Daka sen keeɓi eɗen jiiɗi ɗum ƴettude so Allah jaaɓi inchallah en dañi kay eɗen jiiɗi ɗum ƴettude no fewi no fewi yeeɓiyankoɓe Nangue TV oɗo saaha ko délégation gouverneur mo Kolda ɓen jetti joni délégation gouverneur mo Kolda kamɓe jettiɗo jen ɗuman ɗo on jiiɗi monsieur le maire Alaji Amadou Tidiane Baro monsieur le maire Tidiane Baro won ɗo gouverneur Kolda on jii kanko e délégation makko alhamdulillah rabbil alamin gouverneur mo Kolda o yettima kanko e délégation makko ɓe jettima joni alhamdulillah rabbil alamin no bisimillah no mbiɗen ni délégation gouverneur mo Kolda o yettima joni alhamdulillah rabbil alamin machallah ko weltare no fewi kono nden ko ɓeydade alhamdulillah Ceerno ari yeeɓiyankoɓe Nangue TV Ceerno ari Dieng machallah alhamdulillah
rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV ceerno yettima joni o naati to nder daka makko to alhamdulillah alamin ceerno yettima daka e dow jaam e cellele kisal alhamdulillah alamin laamu ngu uddi damal ngal e daka Muhammad Saliso garɗiɗo kanko artino aysuji machallah région Kolda alhamdulillah la